ken poɗɗe faandu woturu jiidi lamol ceeri dokkal ko wawtuɓe kore ceerndi en pine mbaɗi en lojiɓe kaaƴon woni en jiyata jiidigal men jiiduɓe ɓen tampini en ko ɗon konngol men hiwti ƴikkiti woyi deƴƴi momti gite mum ko ɗon jungo e daande filtini wune ari ɓerɗe peeri jiddude cari heɓe tinti mo janngani kala ko asakal haa mi wonta cukalel mi fijata mi janngat pine men mi wona ganndo birnitiiɗo birnini ndi mi girbo hula gidde heɓta boowal wela memde weeɓa jaggude ndeke kere walla joggon cekkali naftata en mo janngani sekkat cekkali ndewa e mum Maymuna Aboubakry Koɓor debbo mo Mbule Weedu Jeeri debbo mo Awgaale Weendu Waalo musidɓe tedduɓe on calminama gorkal inde mum e yettode muɗum ko musidɗo moɗon Amadou Alhaji Ly Ndulmaji Funeɓe e sikkala eɗen gadda yimre pinal e jangde nde tawno banggue wonande kadi to yewtere nde toɗɗi ko pinal e jangde caggal yewtere nde ɓe toɗɗi to banggue toɓɓere nde e sikkala gadden yimre pinal e jangde pinal e jangde hayso jokkodiri ne gona ko jiidi heewiɗo neɗɗo jangi ha woɗɗi tawi finani hen sahaji fina alɗa suuro tawa hay seeɗa janngani mi woyi o saggata e nder leñol daroriɗo funti pinal ma ha laaɓi aɗa ɓoori ngal janande aɗa fooɗani te doole ma himme ma hen fof aɗa rokkiri e te hay hunde ko moƴƴi yiyaka aɗa gasni tawde tan a jangi bandiraɓe ma ɓe janngani aɗa yawi e fuyre ma ɓe aɗañi ɓe aɗa huti tallere yande a ummata ko subaka law ha mbiya nene e baba mbar pini e leeso so yiyama aɗa takkiti naɗali e goytali aɗa reggodiri aɗa wiya min koye mi mayi te keci heeli galle daraki so kafon nene e baba ha laaɓi a wooɓi te miijo a durnani e galle jalta e keñi dande aɗa tekkini yooɓi aɗa wiya hande ko galle kaari en min ñalli nuldonmi toon bottari mbiya anda so ene jogori saabu a fewjani nde nangue mutata ayndu e galleji bandiraɓe fof a naddi mbuɗon ngo waari a ñaltindima a rendini e poos a loowi e celeng a ñaldi hen simmeji a soodi a wutti famɗa miijo bono jorto ko heddi sukara e warga a watti so yeehi ha futuro yoni bandaji gamdi tuforde rewɓe a fawi ɓe ɓerɗe uddi hakkillaji nibbi jamfa sakkanaɓe jeertaki no majango yeesukaɓe rewɓe e mabɓe ine coori no takkodilal gulli ƴamal sakkaki dewgal jogorani iblisa buubaji tungi kelle belɗe serkiti bonande yontande fewji di ɓe miijoji kawri ko ɓooyi ceerti e mabɓe e rukkoji nibɓi naati ɓe rewɓe ƴoƴɓe e teddugol ngal mumen ha tiiɗinantiɓe ngam koye mumen fonkade e mabɓe ɗi jenni dutte min paami jolo mabɓe e jolo mabɓe fof ko ɓurɗi bonde ɗoyli mo kala naaɗo e majji ene jaaki ko leelani o jaram neɗɗo kinima e natal mum holko jogorɗo heddade so leydi ndi tiɗɗama taggama asmano samminama sowama moni fof yo namdi to hoore mum minne holto gonmi nde surwede holto gonnomi ko adiɓe ɗe wona holko waɗi gonmi min bawnoɗo wasde wonde holko jogornomi wonde so wasde wonde haɗinomi wonde kono tawde ko wonde haɗimi wasde wonde holko ponnomi wonde haɗami nattiɗo wonde so nangue fuɗi hirnangue rutitima muti funnangue tagore ñalde e najore ɗo kadi moni fof yo namdi to hoore mum minne holto ponnomi hedde nde surwede ñande nangue fooɗa telli tagore ne ñawo e warango warñede yumma fayta ɓiɗɗo yiɗanirnoɓe gancodira huno ko nangue terɗe jangto moni fof yo namdi to hoore mum minne holto gonmi nde surwede hamɓe Amadou Ly gorko mo moyo waha e dande e satamo no yaye debbo mo sinti jaam joro on jarama kede so ɗe ɓendi kayde cimtede kaalowo gonga hettete jahowo yolde gonga yewete pulaar wi dokkaɗo yeewi mantata kono dokkuɗo nimsi ɓeydata
mo ina e wuddere ma sukkal ma sa waɗi ceekol ñootan ma mo dañani ko yiɗi ko yiɗa ko dañi ko dañde ko ɗamanino ɓuuri wasde ko yinno ndenten tamodiren no ɓakkire towdiren no gori ɓale hoto carodiren no jale beele tiiɗen kengno ɓale kala noddowo ndenten tawten mo jaaden soko jawdi dokken soko doole kirɓen cere ndi ɗo punten potten mo jaaden kala ballowo meɗen ko gotago jiɗɗen ceerago goppen minago gubben ndimago tan ko janggen ko humpede ko anda majjinte neɗɗo ko winda humpa ko ɓoggi tongat majjere ko ñangayel songat daroɗen gamelano deneri daften tinnare lewten kolale men jabben jalluɗi ha jaɓeri fo ndenen ɓamtare men tan ko jaaden joɓari men ko janggen jullaje mawɗe lawol men dugen hay tokoson kon ɗuggiten kala ko ina telɓini en coppen ndentene keewal beele jottoɗen no peewal daroɗen no gawal ñiɓoɗen no pengal hoto morowo ñembu pembowo so morowo ñembi pembowo leltinta jubbol saka daña jeeɓowo ganden ñalɗi men woni koye luɓal hay saaha men woni koye mutal wadde ndiwen keften ko adi ɗiɓɓiɗat bandiraɓe musidɓe tedduɓe jamhiri gorko pullo guila e coynal yawur jongari wuulayni ɓen yorɓe tuppo sumo ma pastel joom kinel e fofol towngol jawi tulte kotone kaƴade geñamaji e noppi ma cakka korwal e dande ma ɓuuri leppi gobade e ɓandu ma yo jam dumo e ma farnotiɗo pinal mum ñaƴirowo ɗemgal mum wurnuɗo leñol mum gorko pullo koye muɗumano somaki e ma ala min mi wona guel surgoyel finani famani teyani fewani mbiɗa andi ko kirtinomi hanki mbiɗa andi ko tati koɓata mbiɗa andi ko jeegom kalata ande Allah serdimi e muɗumano woyi muɗumano yo min somi inni muɗumano mbabba coppa helle hakkille faɗo mutates ande Allah serdimi e muɗumano oyi ñiiri mbaldi yo min somi inni ñiiri mbaldi somi andi ñiiri mbaldi no muusa reedam mi heɓat nokkodde buuɗi rawane bisimilla an ar joɗoɗen beele yewtere nde ɓuura naftude gorko pullo ɗukom puccu an yiiɗi mbaɗɗo yiɗi mbaɗɗo o nalla dalla andi ko seeno andi seeno ko ndaw ndaw juuti ko dande juuti dande o ngelowo ngelowo ko towi ko jongo towi janggo ko ɓuɗiri ɓujiri haari ko keddam haari keddam ko goolo goolo faadi ko kungel faadi kungel ko ɓeyto ɓeeco ko ngata ficca ngata ficca ko lego lego andi ko ñaande andi ñaande o wuudi wuugo wojji ko giti wojji giti o buunal buunal ko diwa ɗaara diwa ɗaara gerlal gerlal andi ko beeli andi beeli ko mutum mutum koko mutat mutat ko gaadata gaada to wofat wofat ko rawaɗo rawamde yiɗi ko longere yiɗi longere ko joom a yanata yiɗi longere men ɗo kala hitande Allah itti ɗum ɗo e ñalawma hannde o woni Mamadou Abou Ba yo Allah yurmomo yaafombo o docteur cakkita dow ko ina wona joni duuɓi 21 walla 22 somi joomani oɗo aadi kadi ko aadi mo tiɗɗo en sanne ko gonga eɗen mbaɗoye conférence uji e nokkuji kewɗi e nder leydi Sénégal eɗen jaara hannde conférence uji 64 walla 65 e nder guri 34 ceertuɗe kono nde ɗo ñalande e oɗo aadi omo tiiɗi en no sanne omo tiiɗi en e waɗoɓe ɓe ɓengal ngal saabu fimde mum e darde mum ko jibnede ɗo fof ma yi ha heddi kañum ɗum ko tinnare ko fotɓe wallidede omo tiiɗi en e ardiɓe ɓe omo tiiɗi en e inniraɗo o saabu ko gotal e jaggi e nder ko wona ko e dow mum woni e nder ɓamtare ɗemgal ngal en jetti Allah noon dokkuɗo en humnude oɗo aadi eɗen belti kadi e ardude e sete timmuɗo taw ina tawe hen ceerno Abou Sy eɗen tawa hen ceerno Harouna Lowel Ba eɗen tawa hen ceerno Ousmane Makka Ly hen banggue ko gardiɗo fedde witende godal eɗen tawa hen ceerno Abou Gaye walla Abou Gaye tan ɓolo eɗen tawa hen Habbi Sow e ɓiyum eɗen tawa hen ceerno Bassirou Sow mo ñalluɗen galle mum eɗen tawa hen Binta Ly interprète to assemblée nationale e Zacharia Sow e woɗɓe ganduɗa ɓe mataw ɓen keɓani nimtude walla ɓen jejjitɗen eɓe jaafo en ina weeli en arde ɗo kadi tawen ɗo mawni men jinnaɗo men nehɗo en Hamidou Amadou Ly garɗo tawtorede nde ɗo yewtere ne wonde mawni men Mamadou An kañum e Aissatou Ly en calminiɓe en juurimoɓe eɗen calmina kala garɗo ɗo jeeseɗe ɗo ina saɗi mum calminten ɗo en mbawa wiide ɗum seydi reftude yettode mum no famɗi e ngal ɗo dental eɗen kadi calmina e nder nde ɗo jonde teddiniraɓe e oɗo kikiɗo hannde
kono Mamadou Yaya Ly bange men ñaamo kañum e Aissata Talla bange men nano en mbiɓe ɓe jarama e koɓe jaaɓi ko notitade e nduɗo noddandu e jeese men ɗo kadi eɗen jeeyi hilifaɓe tedduɓe ina jeeya hen Abdoulrazak Sow ina wondi e Oumar Abbas Sow ko mawɓe aadiyankoɓe e nder kala ko ƴettaɗo ɗoyde eɗen mbiyaɓe wadde bisimilla e bisimilla kadi kala jayde yanki notitiɗo e nder nduɗo noddandu bisimilla kadi kala mo ganduɗa o ɗemgal ngal ina tiiɗma toɓɓere men eɓe mbi ko Sénégal leydi pétrole et gaz gartam e kulhuli ɗiɗon kulhuli ni enen e koye men eɗen joguino ɗum e saaha nde ɓe tottata titode nde saabu en kollirinoɓe wonde nde titode wonande men ko titode abbitinde ko fate faggudu te enen ko ɓuuri hewde e gueɗe men wittoji men kewi yarude koye gueɗe ɗemgal gueɗe jayɗiyankagal gueɗe pinal toon kala ko totteɗen toon ina jarani en poñodirede kono so yalti ɗon natti gueɗe faggudu tan ina waɗi jomumen ɗum fof e wade noon ɓe mbi tan tawde ko ɗum aadi yo en kuubno aadi o wadde onon heɗotoɓe tedduɓe salmini professeur nalla jaggoɗon min gantu ina wawi taw ko domaine mon Silla Amadou Tidiane Silla en ina wawi taw ko domaine mon salmini Idi Doro Diallo e dendagal hilifaɓe wonɓe ɗo fof jaggo noon ɓe gantu wadde ko arde humnude aadi tan kono wona toɓɓere nde ganduɗa nde eɗen keɓidi ɗum to banggue ko ɗum namdi ko en keɓidaki ɗum monsieur le maire Baydy Ba eɗen mbiyamo bisimilla ɓe mbi ko Sénégal leydi pétrole et gaz gartam e kulhuli Sénégal leydi pétrole et gaz tan lawimo inde leydi Sénégal nde Sénégal leydi pétrole et gaz tan lawimo inde leydi Sénégal nde ina heewi noon kadi e gueɗe mbaɗe ni gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko c'est des termes génériques so kalama tan yimɓe foof puttina guiti walla ciiñe jiƴu men kuccita e nder ndin ɗon kelmedi taw ko ɓuuri ko hen hewde yimɓe ɓe e nder kelme mbaɗe hono noon ɓe ɓuuri wawde ko ñamminede kelmedi ndi kono noon tawa gartam mum ala hen monsieur le maire Baydy Ba an e délégation mam min mbima bisimilla a jarama Seydi Ba no mbiɗen ni gueɗe mbaɗe ni expression ngaji mbaɗe ni ko expression ngaji e kala saaha jaltoji wona faggudu ndu yalti walla yaltani yimɓe foof ina ciftoro dans les années 80 expression ngaji mbaɗina après barrage hankkadi yimɓe foof ciiñi ñiƴƴi tan ene payi après barrage cikki ma taw so ñalawma o yonti ko ɗum waklitande aduniyankore waɗata te on ñalawma après barrage sa watti ɗum e pular tan woni so barrage uji paari kono noon wonno terme o e kelmedi ndin lowama natnama e nder yimɓe ɓe tan sa renaki cikkata ma taw won lawñetande aduniyankore jogori wadde caggal ɗum no jaggiranno ɗen après barrage ha joni en ganda beela koko ari walla koko yawti walla koko wona jaggiren noon le Sénégal pays pétrole et gaz so ɗum ala actere men ina wawi tajde hen joni noon namdal ngal ko holi gartam gongam hen e hol kulhuli gonɗi hen kono haade men nadde toon taw ina moƴƴi dartoɗen e pétrole et gaz saabu ɗe gueɗe ɗiɗi koɗe kelme yummaji e nder nde ɗo titode nde ɓe totti en pétrole en galana ɗum ɗo joni helmere mbiyen ko ni fotata wiyede pular gaz ko hono noon kono tawde so en mbi pétrole et gaz yimɓeɓe fof no mbawi famde namditoɗen tan holko woni pétrole holko woni gaz ma taw so tawi firingo rokkama e to banggue no haralleɓe wurɓe ɗum kaldi ni ina wawi rokkoye en wawde famde ko ɗum ɗo won ɗum ɗo ko wawi hen wonde foof pétrole woto nanguiren ɗum ɗon ko waɗeteno e lampaji waɗe e mees no huɓɓe wona on pétrole haalate so ina wiye leydi ndi ɗo kode leydi pétrole et gaz wona ɗum haalate ɗum ɗon ko waylande wotere e nder baylande 12 walla baylande 17 dérivé jiɗmi wiide waylande wotere calcal wotere e nder calti 14 walla 17 ko hen nden ɗon saltande jeeya te jeeya koye ɓurɗe famɗude to banggue gartam walla nafoore mum ɓuuri tengtude e yonto hande o to banggue so en duttima e firoji ɗi tawaten e nder dictionnaire uji woni e nder cagguitorɗe ha e ko way noon wi en ko pétrole to banggue tago pétrole et gaz ko ɓesnoje fino Allah manam c'est des produits naturels
min wadiri naturel noon min firti ɗum fino Allah mi anda ne wawi wasde wonde noon ɗe lowdu men woni ndelam kuɓɓam lowdi ndi ko molécule e holɗum molécule mo ganduɗa o ala ko soomi so wona ko wiyete des atomes de carbure et d'hydrogène caɗele ɗe dañƴen e firo ɗeɗo kelme tan addani en namditade anduɓe ko wayno ceerno Abou Diom gomo fulo e wittu ha rokki en hunde won kelme to banggue no fotata wiyede soɓe mbi noon tan jaɓen so wi molécule wiyete ko mollere les molécule wiye molle so wi atome wiyete ko mittere les atomes wiye mitte tawde en ganda holko woni molécule en ganda holko so wi molécule mollere tan mbiyen mollere no jaɓirɗen ni molécule tan jaɓiren noon mollere surtout tawde ko spécialiste aadi no jaɓirɗen ni atome tan jaɓiren noon mittere joni noon ko neɗɗo haalani en ɗum wona hunde nde ganduɗa nde tan eɗen mbawi wiide koko dagna koko nattina e nder kelmedi kam ko wawi en wonde foof ko lowdi ndi ko lowdi molle woni des molécule nde ala ko soomi so wona des atomes woni mitti carbure woni kuɓɓam eno wiiri ko ɗum ɗon ɗam ɗon ndelam kuɓɓam noon woodi wiyama ko ina abbo ko famɗi foof million ngaji nogas ɗum ko jibini pétrole woodi ko famɗi foof million ngaji nogas ha million ngaji 350 hitande ko adi hande ɗo ɗo kalaten ɗo yedi wadde wona kesum e nder windere nde wiyama noon ɗum jibina ko e waylo puɗi des végétaux gondi e nder leydi leppi leydi walla gondi e nder maaje kaɗɗe walla maaje belɗe walla ni e beele ko wayli noon taw on ɗon waylo kadi ko puɗi ɗi ko puɗi uddiɗi walla dambiɗi e ko ɓe mbiyata kaaƴi yummaji mbiyen ɗum les roches mères ko enen tan noon pirdi ɗum kaaƴi yummaji ne wawi taw firongo dagaki fawade noon e nguleki ki e dambo o oɗo waylo ko kañum jibinoytu pétrole et gaz woɗɓe mbi ala ko ɗum kaaƴe caayoje gonoyi ɗon ko wawi hen wonde fof paamiren ɗum e ndiɗo taaride e ndi kelmedi nde kalaɗen paamiɗen ɗum hono noon wona e nder maaji walla e leppi leydi ndi ngam noon wiide pétrole et gaz ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ko ni waylori ha yettiɗo ɗum kam en mbawa ɗum famde ni enen e koye men saka wiide eɗen pammina ɗum paamen tan ko ɗum waylo e nder kaaƴe gonɗi e leppi leydi walla gonɗi e nder maaji tawa wona tan puɗi kono ko puɗi e kala ko ganduɗa ko cour juro ha e gueɗe goɗɗe ko kañum rokkoy pétrole wadde eɗen mbawi wiide hayso wiyama ko produit naturel kam ko transformation woni ko waylo tago wongo rokki ngon ɗon tago no mbiruɗen ni waɗa jagguiɗen pétrole ko loweteno koye lampaji waɗe mesuji hayso tawi ɗum joni yontande hesere nde ne wawi taw anda ɗum paamen tan ko ɗum tago somgo wawgo yaltinde walla saltinde 14 gueɗal walla 17 gueɗal konngol pétrole ngol ko kañum ko konngol pétrole ngol yaltinta gueɗe kewɗe walla oɗon dérivation ko kañum yaltinta gueɗe kewɗe essence en gasoil en e ko way noon e ko wiyete gaz hade gaz naturel ina waɗi gaz goɗɗo jaltannoɗo e ɗum ɗon ko wiyete pétrole sen duttimo e grec ɗemgal yummowal ngal yimɓe hewɓe gasketinta kelme gadanteje wi helmere ɗe firata ko nebam pendiɗam sen duttimo e latin kañum wi ɗum ko petra wi wonde firata ko hayre tayde walla kaaƴe tayde ɗum ɗo fof ndendinen ndiɗo kelmede fof beele eɗen daña tan e kuccam mataw pétrole ko ɗum ɗo fotata wonde kono min mi wawa wiide tan ko ni tagira ko ɗum ɗo wayloto ni waylorto mi ala on ɗon kat tan hayso wonno e domaine am saka noon nde wona ko caasi walla ko iwde caasi énergie walla ko ummi e énergie mo aduna o hutorto aduna o hande ina hutoro ɗum to banggue pétrole e hitande 2021 nogas e jeenayyi piccal 5 e kala temedere caasi ɓurɗi hutorede e nder aduna o ko pétrole rewi hen ko ƴulɓe kañum ndewi hen rewi hen ko gaz aduna o ina hutoro ɗum nogas e 3 e kala temedere e hitande 2022 aduna o ko hutortogum e nder hitande teskama wonde timmi ujunnaje 4 e temedde 4 e 7 milliards ko yaltinte gam hutorede ɗum ɗon pétrole et gaz ko caasi kuɓɓoji kono ko caasi kuuɓoji koko gasata wona ndiyam ni
sa ari e maayo a ƴoogi a hattataka ndiyam ɗam kala ko ittuɗa e pétrole e gaz andu a itti ɗum iwi e moftal ngal joginoɗa ngal firti wadde ko hunde gasore ko hunde huuɓore wona ko hesɗitinte sa itti ɗum tan yolde mum sukko hono noon hayso tawi tawate koye nder kaaƴe gonɗe e nder maaji walla nder boyli gasaɗi e nder maaji ɗum ɗon kadi ko gandal gongal namdi ɗum gaz o ko somdu ɗum ɗon ko wiyete mitti woni ko mbiten les atomes et les molécules woni molle ko tago kadi wiyango ngo ala mbaadi mum keerindi hen sahaji ƴettori mbaadi ko loowi ko walla ko loowa ko walla hen sahaji kadi gaz sa wiyama noon eɗen mbawi wiide koko suyata aɗa wawi eɗen mbawi jagguede ɗum hendu kono kadi eɗen gandi so en dambi ɗum e hoɗɗo nokku hono no dambirten ɗum ne butel ni hen sahaji sa wiyama wona ndiyam woni nder a yeddat paamen noon kadi gaz ina waɗi iwɗo e pétrole on mo pétrole woni yummum walla woni tanum caggal dérivation ngaji ɗi kalɗen ɗi kono kadi ina waɗi gaz naturel mo ganduɗa o kañum ko noon jibinira hono no pétrole jibinira ni e nder kaaƴe helmere gaz nde noon e nder kelmendi tubakoɓe nde hutora tan koye 17e siècle woni niwiri 17 kono noon helmere nde heɓi firo wongo hono firo hande ngo hutortoɗen gaz o heɓi ɗum koye 18e siècle pétrole et gaz e sénégal leydi pétrole et gaz ko adi fof jiitugol mum woto cikken koko hesɗi e nder sénégal ɗum waɗi ko wiyete ko après barrage jaggiren noon tan sénégal pétrole et gaz ma wirta heewi ko wirti en yewta taw en tinani eɗen paadi haaji eɗen ciiñi tan eɗen ciiñani pétrole et gaz taw hen sahaji en gandani mato ko kalten ko won koko hutora ko ɓooyi pétrole et gaz wona jiitugol mum e sénégal wona ko hesɗi koko ɓooyi ɗo e nder leydi ndi sabu ko hedde 1917 maale pétrole gadane peeñi ɗo e nder dakar taaride mum e saha gasgol won forage uji ndiyam gasetenoɗo ɗo 1917 kono noon ko 1932 ɓuri laabde wonde godalngal pétrole e taaride dakaru ha joni koye gasgol forage uji yaltine ɗen ɗon maale kono koye 1952 ko wiyete ko bureau de recherche pétrolière eɓe mbi ɗum BRP ko nden fuɗɗi kañum jiilaw pétrole ɗo e nder leydi sénégal 1952 ha 1977 jiilaw pétrole woni sababu gasgol ko ina abbo e 120 woyndu ɓulli ɗi ganduɗa ɗi ko gabbotoɗe pétrole wono ɗon e fanno artisanal woni fina tawa woni aada woni no gadori ɗen asde boylu walla fannu keso garɗo caggal mum saabu woto jejjiten ko kalanɗen adan ko foof gonnoɗen ko yonto jimani tubakoɓe woni 1917 1932 1952 on saha mbiɗen wonɗo ɗo ko wiyete ko société africaine de pétrole wiyete ko SAP walla SAP 1981 hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati goo sénégal darni ko wiyete Petrosen gila nden jiilaw pétrole ina jokki gila e dow ha e lugge woni dow walla asate ha e lugge sakkiti e nokku biteɗo Gadiaga ha e biteɗo Sandiara ɗo gaz yiita e hitande 1997 tawi woto jejjiten gila nden sénégal nana yeeya pétrole nana yeeya gaz jaɓɗo heddoto noon ko so yimɓe ne kaala hannde leydi pétrole et gaz koko yiitano ko jarani wullude ha aduna fof ko ina tina walla ko yimɓe fof ina pooɗano ɗum kono ɗum ɗo ko jiite kese ɗe ganduɗa ɗe yiyama wonde ko yiita ko e sénégal e hitade 2017 somi juumani ala fof ɗo yiita e nder afrique ko sénégal ɓuuri hewde ko yiita to banggue gaz ina gasa windande nde rokkoroye ɗum koye hitande 2014 woni ummitere mawde nde galleji jillirɗe pétrole et gaz e nder lugge sénégal maaji lugge sénégal kam e hakkunde sénégal e mauritanie ina waɗi noon koɓe mbiyata nokkuji ɗi ganduɗa ɗe ɓe innirta luggi ɗendi jiitade e luggi ɗendi woni offshore walla jiitandi e ɗo dow taw ko huymata walla maale mum kam taw luggi ɗo yani ko ɓe mbi ɗum onshore eɓe dutto kadi ɓe mbiya offshore profond fof kadi koye luggi ɗendi maayi kono noon ko gandal e karallagal jiitoy ɗum ɓen yituɓe ɗum bloc Sangomar eɗen gandi nan ɗo offshore Saint-Louis offshore profond ina woodi Kayar offshore profond ina woodi bloc Rufisque Sangomar ina woodi e goɗɗi baaɗi noon
fof dokki leydi Sénégal hannde wiyeede leydi Sénégal pétrole et gaz hade men arde e ɓuri e kulhuli gonɗi heen. Sangomar ɓeto mum tan e hitaande 2015 haa 2018 holliri en wonde to baŋnge luggiɗeeni to walla to baŋnge beestogol to woni ko hakke 100 kilométre to baŋnge ŋore maayo Sénégal. To baŋnge luggiɗeeni nder nderi nan kilométre uji ɗiɗi nder nderi to waawata yiitoyeede toon hade mum noon kadi asaneede boyli bawɗi huutoreede ɗum holno wonirta allahu alam ko annduɓe ɓe nganndi ɗum waɗi joomumen. Boyli 7 gadani puɗɗaaɗi jarribeede toon ina ɗamina heen hakke 650 million barigal wonande sahaa. On nokku ina mofti kadi e gaz qiimoteeɗo e hakke 113 milliards to baŋnge métre cube. Eɗen nganndi Sangomar fonno fuɗɗaade koye hitaande 2023 so fuɗɗunooma ina ɗaminanoo leydi Sénégal yaltina kala ñalawma temedere ujunere barigal. Temedere ujunere barigal par ñalawma so fuɗɗinooma e hitaande 2023. Eɗen e 2024 ina wiyanoo lewru juin kono eɗen nganndi dille politique baɗɗe ɗe e yidde yuurnitaade piɓle baɗaade hakkunde yiituɓe e way noon ene waawi addude caɗeele. E ko yiita koye e gaz ɓuri teŋtude hakkunde Mauritanie e Sénégal ɓe mbi ɗum projet Grand Tortue nokku on ɗon wona to baŋnge Yemen e to baŋnge Mauritanie to walla no ɓe innirta ɗum ga e Sénégal e nokkuuji ceertuɗi ɗo ko Yakar to ko Teranga e ko way noon. On gaz yiita ko 2015 walla taw koye janvier 2016. Tortue 1 woni ko to baŋnge Mauritanie boyli gonɗi Sénégal ɗi innira ko Gombol 1 ɗum ko to baŋnge Sénégal. Moftande nde ɗon wiyaama wondi ine waɗi 550 milliards métre cube woɗɓe mbi ala waɗi ko 450 milliards métre cube won wiiɓe ɓuri ɗon ni yettiima haa 7 milliards pawɗi to baŋnge métre cube ko jogiɗen to baŋnge gaz. Ko e 2023 fotnoo fuɗɗaade ina fadanoo ko famɗi fof millions ɗiɗi e feccere tonnes kala hitaande ko Sénégal yaltinta e on ɗon nokku so tawi ɗum fuɗɗanoo. Soynande nde wonnoo ko yaltindi e hitaande 2026 10 millions tawa ko tonnes ummiraade e ndeer ɗiin ɗon nokkuuji. ɗum ko daawal ɗimmal e daawal tataɓal kono daawal gadanal ngal ko 2,5 millions tonnes yiɗanoo yaltineede to baŋnge ɓetirge gaz on ɗo fon. Sappo e noyi novembre 2014 galle mo ganduɗa o askitinto koto leydi Angleterre ina wiye Crane Énergie mi annda no haaldete ha sella e ngal ɗon ɗemgal haalino wonde waɗino ɓeto estimation ha joni on ɓeto kadi qiimi to baŋnge gaz ko jogaa ko kadi qiimi ɗum ko ina abbo e hakke 150 million jaafoɗon ha 670 million barigal. Caggal ɗum cowoɗa ɗum e litre uji ƴeewa holko rokkata e hitaande 2017. E hitaande 2017 ko Sénégal woni leydi ngadiindi e nder Afrique ɓurndi heewde ko yiita e gaz. En mbiyani Sénégal ɓuri Afrique fof gaz de ala kono e 2017 nde yiiletende ko yiita ko e nden hitaande aduna o Afrique fof sa rendini ɗum ko Sénégal woni leydi ngadandi aduna o fof sa rendini ɗum Sénégal no waawi wonde leydi nayoɓiri. Valeur estimée o ko ina abbo e 15 milliards CFA ngartam leydi Sénégal pecce ɗam e nder duuɓi 30 haa ko ɓuri ɗon. Pétrole et gaz noon haala mum heewat sabu waɗi jiitugol mum jancingol mum haa yettoɗo wiyeteɗo pétrole watta en siccude walla ngartam mum mbatten ɗum tindi ko daawe kewɗe waɗi won daawe ndaɗi Sénégal alana ɗum doole Afrique fof alana ɗum doole ɗum wiyete ko phase exploration. Phase exploration woni sahaa jiilaw ɗum ko galleji mawɗi gonɗi e nder windere nde ko gollal mumen yiilade pétrole o. ɓen noon soño garda tan ko remma moƴƴu gara tan mbiye minen dey emin jiiɗi yiilade pétrole e nokkuuji mon naggam ina gasa taw ɓe jogini ɗum des repères walla signe uji kolliroji pétrole et gaz ina woodi ɗo yedi kono noon walla leydi ndi wiyaɓe emin cikki ɗo huundi walla ngare udditanaɓe damal
e ngal ɗon phase biten exploration en ngala kuutorde en ngala compagnie ji en ngala galleji bawɗi yitude ɗum en mbawa en ngala wodnani Sénégal woodi ko galleji mawɗi e windere nde ɓenne so ina ngara jomnotaka jiilota tan so jiiti kala ko ina yaltinoye haade mum yaltinoyeede eɓe jomnote koko yaltinte ko maɓe jomne phase exploration o koɓe peri toon fof ha gasa soɓe jiitoyani allahu alam Allah jaram on jaram onon garno yiilade on jiitani on jaram allahumma salli on phase exploration ko galleji ɗi kañumen e koye men ƴettata kunoto hankadi ƴettude ɗum ɗon ɗum waɗi jiiluwuji kewɗi mbaɗi e nder Afrique mbaɗi e nder Sénégal taw jomum men jiitani gasnat tan piɗɗo doto men jaha jafoɗon men e haalata caggal ɗum ɗo noon koko wayno BP Cosmos énergie en ko wayno Woodside énergie en ko wayno Total énergie en adan kadi so eɓe jiilo fiɓdi adande nde ko concession wonno ha joni hankadi négociation woni disnodiral ngal nano yurnete e kala fannuji ɓuri tengtude e laamu jalngu ngu ɗo to banggue disnodiral wonko waɗa hen so yawti phase exploration remma moƴƴu ɓe gaara ɓe jiilo soɓe jiitani ɓe jahallaɓe mabɓe kamɓe toon hen ɓe dawanima a rewaniɓe soɓe jiiti ɓe jomno e nder jiilow mabɓe kala ko gadɗa yaltinde ko ma ɓe jaltina no ɗum wiyete hoore kalis mabɓe hoore kuɗol ma ɓe jaltina hoore kuɗol hoore kalis mabɓe phase développement noon fuɗɗo arde woni ɗum ɗo yiitama hankadi noon eɗen naata e développement ɗo woni hankadi jiilo gaddoygol batuji mawɗi ummotoɗe Chine ko jiiɗon ko bateau garɗo hokko ɓoyani ko ɗo woni gasgol ɓulli e boyli e nder maaje ɗo kadi addi luuri kewɗe hen sahaji luuri politique ɗo sa ƴeewi serdi ceerno Alassane Sall e Macky Sall en Macky Sall mo ganduɗa o yiddi mum fof wonno ko ɗum ɗo ko yiita e saaha makko woni arsigi makko ko haade makko yaade yoɗum yencini ɗum yinno ɗum fof yinno ɗum ɗo fof wonno koyɗol makko ceerno Alassane Sall kañum wino ko tawde en ngala ko yencinta en ngala ɗum ɗon jaren sees jarani heñade ala ko jari ɗo heñade e jibini luuri goɗɗe nderi ha mataw moni fof noon ne jogui dalilu mum kono noon ko dalilu politique wonata ɗon so diwti ɗum ɗon ne kadi a dilli saabu ndu wiya ɓete ngo waɗama wiya wonde leydi Sénégal e nder phase on ɗon so yencinama jogori dañƴi hen tan ko 10% faade e Petrosen 10% 90% o jeeyi ɗum ko tubakoɓe golliɓe gueɗe ɗe e ɓen ɗon ɓeɓe ciifodiri contrat ji laamu ngu wi ala yarani hono noon wi kañum fof so qimoyama ko artata ko e jiifo laamu ngu walla e booño mum ko 60% ko capanɗe jeegom e ngal temedere compagnie ji ɗi e woɗɓe ɓeɓe ciifodiri ɓe jogori nawde capannayyi e kala temedere on du ko labale noddi ko joom pucci en goɗɗinta ko toon saabu ko haala keewa ko woni ɗon ede saabu taxe uji naati nder noɓe mbiyata redevance uji naati nder hankkadi ko hiiso wongo woni ɗon so yawti phase exploration woni jiilogol phase développement woni gollogol gueɗe ɗe ha wawa jibinde pétrole garen e phase jencingol woni ɗo hankkadi potaten tolnade ni mboɗo sikki e won nokkuji ɗum ɗon hankkadi nodda hankkadi kadi peccugol woni ko kalɗen ko joni ewa leydi Sénégal noon eɗen gandi kala ɗo pétrole feeñno addi caɗele dilli keewi hono ɗon kono leydi Sénégal waɗini ɗum ko mbiten kanorɗe ɗen ɗon kanorɗe ina waɗi ko wiyete ko Cospetrogaz ko goomu cuɓangu mbangu yimɓe sertuɓe to banggue politique to banggue iwdi to banggue leƴƴi fawade e dow gandal mumen e dow nundal mumen mbaɗa ngun ɗon goomu beele ina jurnono leydi Sénégal dañal mum gueɗo gueɗal gongal darde ngal ko Institut national du pétrole et du gaz ngam heblude sukaɓe leydi Sénégal janggo joganade koye mumen pétrole mumen e gaz mumen on institut haralde adande de foti yaltude haralde adande de waɗi ko nogas e ɗiɗo étudiant ji janggoɓe yo janggo tan pétrole et gaz beele eɗen mbaso yowitade ɗum foof ko kanorɗe de laamu ngu waɗi le code pétrolier 1998 et le code gazier waɗi ko wiyete formation du cadre des secteurs ɗum kadi ko hebloji goɗɗi foof dey ko beele Sénégal ina wawa hebde hoore mum e famde gueɗe ɗe saabu sa famani gueɗe ɗe jomen anduɓe gueɗe ɗe ene mbawi funtirdema fannuji kewɗi nden noon andande hoore mum wawande hoore mum ɗum waɗi laamu ɓennugo ngu ɗo waɗi ɗen foof waɗi kadi ko wiyete ko la loi sur le contenu local woni nokku ɗuɗum yita ɗo holno jomumen jitorto hen koye mumen
ɗum ne kadi ko ɓetoji mbaɗa e on ɗon fannu waɗi kadi ITE ɗum ɗon kadi eɗen mbawi wiide ko kañum waɗata publier denndangal contrat mbaɗade pétrole et gaz mone men fof ne wawi fodde wawde yurnitoyade ɗum hoore mum e nder nden ɗon tufndi walla e ngal ɗon kolngal yanti kadi Sénégal Allah walli ɗum hade mum ni yaltinde pétrole et gaz wawde jeeyede e OPEP woni leyɗele dendinde pétrole et gaz kono kadi wawde wonde membre observateur e ɗum koɓe mbiyata forum des pays exportateurs du pétrole ewa kulhuli e fartanŋeji kulhuli e fartanŋeji woni dawal ɗimmal yewtere men nde article 5 mbe sikki waɗama e nder constitution sénégal hollirde wonde dendagal ngalu jiitango e leppi leydi sénégal walla e nder mbundi maayo sénégal ngunɗon ngalu ko ɓiɓɓe leydi ndi jeeyi ɗum ko le peuple adan hade on constitution waɗede e 2016 wiyeteno ko jeeyi ɗum ko l'état noon ko laamu ko fof joni wi jeeyi ɗum ko le peuple ko ɓesgu leydi sénégal jeeyi ɗum sa yeehi article 5 o ina holliri en tous les jugements ou accumulation naturelle d'hydrocarbures sur le territoire de la République du Sénégal sont la propriété exclusive du peuple sénégalais. Oui, cette disposition prévoit également que la gestion des revenus pétroliers garantit notamment une épargne intergénérationnelle. Woni kala ko yita e pétrole ko ɓesgu leydi Sénégal tawa jeeyi ɗum ko gueɗel gadanel ngel gueɗel ɗimmel ngel ko yonta hande o woto wi pétrole yitama e 2014 tan ñaamen ɗum ɗo e 2024 walla ñaamen ɗum ɗo e 2030 wi ko waɗi feccere wotere tawa nden feccere resana ko yontaji garoji so leydi Sénégal kadi jeyama e leyɗele jaltinoje gaaj rutti e jeeya e OPEP kono noon ngam gona tan leydi ndi ganduɗa ndi ko keptinadi leydi pétrole et gaz alay sago mbaɗa e nder fedde nde walla e ɗen pelle duuɓi capanɗe joyyi tawa waɗa exploité loi continue locale en kaali ɗum ko gartam mbawɗam jibinande waɗande jibinaɓe ɓe e nokku o ɗon la responsabilité sociétale d'entreprise woni RSE ɗum ni kadi ko gartam mbawɗam kala entreprise golliɗo e ɗir nokkuji ɗin ɗon pétrole et gaz yo ittan ɓe tawi ɓe ɗon gueɗal kala koɓe cohli so école aji so ɗum ɗo hay so tawi responsabilité sociétale d'entreprise hormako ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi taƴanaka no ɓuuri labtirde tan lowdi mum eɗen ɗamini to banggue avantage ina jibinana en ustugol jaru courant ɗo e nder leydi ndi soynande nde ko courant Sénégal foti ustade to banggue facture mum 50 e kala temedere kono ɗum ko soynande ɗum ko kalten fof noon koko winda hakkude ko winda ko e ko wodata ko hen sahaji won dawal manggal ɓili ɗon ina soyna ustugol ina soyna kadi ustugol importation ko Sénégal jiggoytono to banggue pétrole e to banggue gaz so ƴewama e nder jiggode Sénégal ko no gaz e kala temedere te jiggoyto ɗum ko Europe so tawi ɗum ɗo laatima nden jiggore nattat hankkadi ko wiyete balance commerciale woni ɓetirgal ngal ɗon hay so yerodirani ma ummito seeɗa ha ɓuuro ɓaɗodirde jiiɗani ɗum ko to banggue industrie pétrolière ina ɗamina darnugol baylirɗe to banggue kala ko fagga e pétrole taw ko ɗo e nder leydi ndi ɗum waɗate walla industrie pétrochimique ina ɗamina kadi transformation wonande institut mo mbinɗe no heblude yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wawɓe waylude ɗen caltoji walla ndin caltiri ummotodi e pétrole beela ina wawa fewnditede ɗo e nder Sénégal caggal ɗum ina ɗamina ko avantage uji kalten kono noon ko ɗamaw wonde ma waw fewdande en won gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko kutorɗe to banggue ndema so engrais en so goɗɗum gabbuɗo ɗum hen hay so tawi leydi Sénégal ko adi ɗum ina jogui phosphate o ha joni eɗen ñencina ɗum nana yalta leydi Sénégal kono ha joni engrais fewda ko ɗo haydara fewda ko ɗo wadde kalten ko ɗo ko ɗamawu tan mo ganduɗa o so moƴƴinama fewdama ina wawi wonde caggal ɗum kadi laamu leydi Sénégal jaltugu ngu wi coñani gadandi pétrole leydi Sénégal gartam ɓurɗam hewde ɗam yuppoyte koye ndema
en keɓi ɗum ɗo e pétrole et gaz juppoyten ɗum koto ndema le comment noon hankadi holno ɗum wonirta toonne kadi ina wawi jibinde coppuɗe kewɗe e jonle kewɗe ganden kadi ko Sénégal pétrole et gaz woni première matière première de carburant ɗo e nder leydi Sénégal ko kutorte toon ko kañum woni gueɗal gadandal to banggue transport ko kutortoɗen hen yanti hen kadi ko wiyete économie industrielle woni faggude yowitinde e mbaylaari ko ɗum taaɓal pattam lamiwal ɗum ɗo fof ko avantage uji baaji daƴƴi heen paamen kadi hannde duƴƴal ɓamtaari aduna o ɓetete koye barigal pétrole manam wiyete ko barigal ngal tolnima ɗo cogguji aduna o tolnine ɗo barigal tolnima ɗo cogguji aduna tolnine ɗo wadde yo en paam ɗum wona sara e nder oɗo to bange kulhuli ɗi avantage uji ne keddi ha heewi ko mbawɗen haalde eyi kono hakkude haalde nde e yiide nde kadi wonko heewi ko woni ɗon to bange kulhuli ko noon ha yeehi won yimɓe ne kaala ko wiyete malédiction du pétrole malédiction du pétrole addi ɗum ko haali ɗum adi haalde ɗum ko jeeyaɗo Venezuela wonno ministre des énergies mo Venezuela o wiyete ko Pablo Pérez Alonso kanko adi haalde malédiction du pétrole woni kiite pétrole manam kalɗo pétrole feñno kiiti peeñi ha feñde seyɗanagal ina addana yimɓe caɗele ko yiita ko e pétrole gaz yiita koto woɗɗani ha ɓurti powle woni les côtes holko ɗum firti ko jiito pétrole o jencingol mum ina wawi raɓorde dendagal nokkuji gonɗi e ser ɗon ɓuri tengtude e raaɓo to banggue awa saabu gaz Sénégal ɗo yiita to ko nokku mo ganduɗa o ko nokku awa ko ɓuri ho hen hewde te awa eɗen gandi sa ƴeewi ɓetirgal Sénégal to banggue faggudu ko PIB mum ko yaltinta ko ɗo heedi ɗo Sénégal ina mawni sanne joni noon so pétrole yitama toon ina wawi jogoɗen kulhuli beela ala ko ɗum battinta e awa wonnoge on ɗon ha ɗum wasa latade menace de pollution mbe sikki oɗo firdinimi ɗum ko tunwere Abou Racine Diom o firdani en ɗum ko tunwere ɗum ni kadi ko bonnata weeyo ngo e ko wiyete émission de gaz na addana en so ƴeewi joni e bawɗe Allah ɗo joni hakkude men e asman Allah ina waɗi ɗon heɗɗawo goto wudere wotere wiyete ko couche d'ozone on ɗon heɗɗawo mbo Allah waɗi ko kañum waɗi ha nangue wonɗa haadata nguleki mum wonɗa haadata en ay joni nde puɗɗen wadde cokkas couche d'ozone e industrialisation ɓurtuɗo no yaari ni e nder windere nde cuurkiki ko ummoto e car rapide uji ko ummoto e auto ji ko ummoto e usine aji bonni hande ha natti wiide ndungu ko ɗo fuɗɗoto ceeɗu ko ɗo fuɗɗoto a natti wiide hande yimɓe jettima ha won nokkuji no wiye 50 degré wona Allah waɗi ɗum de jafade ko Allah waɗi kono noon ko neɗɗo sababu yimɓe cabobini ɗum kala ko Allah watno yo en gurde e weeyo ngo eɗen bonno ɗum joni kadi duttoɗen mbiyen yo en mbat kadi ko enen joɓira ɗum ɗon ko bonnuɗen wadde émission de gaz à effet de serre menace de pollution nan ɗon baisse de production des algues ɗum ko puɗoji e maaje kaɗɗe ɗum ne kadi gartam mum no wodno nattata wodde la marée noire hay goto wawa wiide pétrole o gaz o so ina yencine ko ɓuural tan woni hen manam en ala caɗele gaz o suyata pétrole o suyata so suyi ne jibine ko wiye marée noire eɗen gandi marée noire kala ɗo wanno hol impact mum hol battane mum e nder nokkuji ɗi catastrophe écologique musibbaji bawɗi jibinede hen kadi ina keewi bonna maaji bonno puɗi bonno kullon fof gonkon e nder ɗenɗon maaji taw ɗum ko marée noire eɗen gandi sen ƴewtima tarika aduna o holto mareji noire mbanno holko ɗum bonni to banggue gurdam ɗam la pollution des eaux air et sol tunwere e nder ko fofote ko tunwere e nder leydi ndemateni ndi tunwere e nder diƴƴi ɗe ñabbuli bonɗi jogorɗi feñji taw ko pétrole et gaz addata ɗum kutorade en ma taw liɗɗi ɗi ganduɗa ɗi kutorima ko ganduɗa ko ummi e pétrole et gaz taw ɗum ɗon moƴƴani e gurdam men e ko way noon ñabbuli nguro haalama hen ha e ko wiyete ñabbuli cancer kalama hen pétrole et gaz kala to feeñi bonande feeñi ɗon mataw ko ɗum waɗi eɓe mbiya malédiction kono noon bonande nde fawi kay koye fannu kadi no kutorotɗen pétrole et gaz o buuña feeñat ɗon la corruption feeñat ɗon kala ɗo feeñno buuña corruption ɓurata heewde ɗon
kala ɗo feeñno leydi ndi feeñno ñamade ɓeydoto sabu kala ko namdiɗa tottete tawde kayat jogui pétrole et gaz garantie woodi kala ko namdiɗa tottete ɗum waɗi ñamade Sénégal hannde en jaara yo Allah suur en wonno kala ko namdiɗen en tottete sabu eɓe gandi ɗum ɗo han kadi eɓe jogui toɓe pawi ɓe jogui toɓe pawi en gaga ɗum ni basal tawaɓe ɓe yitamo teskamo wonde e nder aduna o ɓuuri tengtude nder Afrique kala ɗo pétrole et gaz yiita ɗon nokku ɓurɓe wasde ɓe e ɓurɓe tampude ɓe ko ɗon tawate ko gonga noon Sénégal etima jangguitade allowal africayankewa ngal wiide ene lelna won kuule kono eɗen gandi kadi hakkude kuule lelneteɗe ɗe e baɗagol ngol ko goɗɗum saabu ko ɓuuri ko hen hewde hayso laamu lelni kuule enen Sénégal naaɓe tottateɓe yo en pewdu ɓe ko enen gaddoto bonnude hen saaji hay tubakoɓe ɓurata en wawde fewnude ƴeewe tan entreprise aji tottateɗi golle yo ngol ummiɗi caggal leydi ɗi ɓuuri wawde fewnude e entreprise aji Sénégal ɗi kala mo tottaɗe hen ƴeewata koko dañi hen wadde hakkunde ko Sénégal jangguiti ko hallelni ɗeɗo kuule foof e laatogol mum wonko heewi woni ɗon ñamade ɓeydoto basal tawaɓe haare hakkude leyɗele ɗen gandi won pétrole e ga yitanomo hakkude Sénégal e Guinée Bissau eɗen gandi hol caɗele gonɗe ɗon ha tan ko masala ha gurdam e gurdigu adani ha en dañani caɗele ko ɗum waɗi ni belammo men mawɗo en leyɗele ɗiɗi ɗe Macky Sall e Gazouani holno jaɓiri sifodirde ha leydi fof yo jogo 50% tan muɓɓen guiti ay so wona ano ɗum Abdoul Aziz wonno de Abdoul Aziz woni président Mauritanie moni fof yo naw 50% tan muɓɓen guiti ay so wona ano ɗum ma tubakoɓe naat nder moni fof no yiilo intérêt mum ɓe ndendina ɓe onon kay on poti heɓde ko ɓuuri ɗo ala onon kay ɗum ɗo ɓen muɓɓo guiti tan mbi 50% hayso tawi won opposition ngaji ɗi mbela ko ɗum ɗon kono kadi ko ɗum masala ha gurdigo haɗum wawlen jibru hakkude les compagnies kañumen hen sahaji jiiɓat kadi gadda jibru kala ɗo jibru waɗi fitina waɗi hankadi jomumen guyko no wawi wonde ɗon buuña no wawi wonde ɗon woni caɗele ɓuuri mawde kadi ko ƴetten yakare men foof tan pamen e pétrole et gaz jejjiten ndemo jejjiten aw jejjiten gaynako tan mbiyen tawde pétrole et gaz tawde après barrage ari hankadi ubben ɓulli ubben jaali ubben oɗo pétrole et gaz ni ɓuuri wonde musiba foof ko wasa ko dañete ko ɗon wasa wattede e ɗum ko joguino calɗi tambiɗi gurdam men ko ndema awo e gaynako so ɗum waɗaka reversé toon ha en kucciti enen foof e pétrole et gaz tan so renaki ko ɗum bonnata ko ɓuuri ko hen hewde caggal ɗum ina wara ko wuuri e maaji ina wara ko wuuri e weeyo e taaride mum ina waɗa perturber l'équilibre écologique jerodiral gongal e hakkude gurdigo fino Allah e ko tago Allah ngo ina waɗa perturber ne natta hankadi yuɓɓude juɓɓodiral ina wasa wonde ɗon caggal ɗum les attentes démesurées sikkude tan tawde pétrole et gaz hankadi ari poɓɓen gamen lengen ko jam tan hankadi faya sen mbaɗi noon tan en ɗanoto ɗum hankadi jibinoyo des tensions politiques et des tensions sociales jikkuji kesi garat kala ko ari kesum to banggue faggo kañum waɗata déterminé jikkuji nokku on ɗon hankadi en no joguiɗen hannde jikkuji WhatsApp jikkuji informatique ko noon janggo e jaam jogoytoɗen jikkuji pétrole e jikkuji gaz saabu kañumne ardat e jikkuji mum arde fof mum woto jejjiten kadi ina waɗi e nder aduna ko wiyete le choc pétrolier ƴetten gueɗe men fof tan pawen e nder choc pétrolier waɗi 1973 goɗɗo waɗi hakkude 1979 goɗɗo waɗi 1979 ha 82 les chocs pétroliers woto jejjiten tawde aduna o hiisate koye barigal doral holko jarate nder aduna o ngol ɗon kiisogol hen sahaji eɗen mbawi finde tan barigal jaratnogal 60 wiye hande barigal jarat ko 25 kibaru noon budget ma foof kibaru noon ɗamaw gurnam ma e ko ɓetnoɗa e budget ma hitande nde foof sa wiyama barigal 60 jaratnogal hikka tawde haare waɗi Ukraine waɗi to tawde Russie nan haaɓe hankkadi wonti 25 prévision budgétaire mo joguineɗa foof bonat e nder leydi ndi les chocs pétroliers en kaali ɗum les ajustements saabu eɗen mbawi wiide hankkadi ko yowite pétrole et gaz so tawi a wonti leydi pétrole et gaz wona an jogui laɓogal ngal won leyɗele joguiɗe ɗum woto jejjiten pétrole et gaz won leyɗele joguiɗe laɓogal ngal ko noon jiltirta tugnade e la surproduction jowa tellina ha less tugnade e la sous-production ngabbina ha dow tugnade e tawde a natti jogade laɓogal aduniyankewal kulu huli kadi nan ɗon jam ko hen wonde foof peeje ɗe
peeje ɗe ko jokkude gurdam hono no gurduɗen ni to banggue remoɓe yo jokku gurdam men eno gurduno awoɓe jokku gurdam men eno gawiranno aynaɓe jokku gurdam men eno gayniranno kala ko tawi wi en to banggue pétrole ɓe mbiya naam ɓe ƴetta jaafoɗon ko meftande jaafoɗon ina wawi namduɗon ɗo komi wawa jabade saabu wona domaine am tawi tan ko haalde gonga Allah wona domaine am Mamadou Ba en fof nanggui hen ala fof ko neldanimi e banggue article uji Jeune Afrique fof beela yewtere nde ina yubba ina wayni ina wawi kadi taw wonɓe ɗo tawde ko spécialiste en min kam ko wona domaine am wona haydara so namima ɗo joni joni hunde gaz et pétrole wiide mi anda hen mi hersirta ɗum saabu wona domaine am ɗum noon pamiren ɗum hono noon kala kadi joguiɗo ko ina wallita e ko ina ɓeyde hen eɗen mbi ɗum bisimilla mum jaafoɗon mi ina wawi taw mi fonno meftude kono mi ɓaafti kono tawde hawre futuro woni tan allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam gonɗo hen te ko sifnori hen ko heewi on calminama on jurama surtout mawɓe tedduɓe e rewɓe en jetti hamne miñam ɗumi kewiri dina mamadi ɓeɗo ko hamne miñam ko weltare mawde tawde mo ɗo aɗa anima mo ɗo conférence wona ko bettinin saabu ɗum min mbawi jooɗade min kalanma ko juuti kono temps o no faaɗi en jetti modérateur ji en jetti hilfaɓe pengal ngal saabu ɗum mi anda so taw pelle goɗɗe ne keddi kono mboɗo andi kam ngal ɗo pengal kam machallah ngal wuuri te yo Allah juutngal ina wayno pelle wonande pente gonnoɗo nde mbayrande nde ganduɗoɓe mi wayli kam nande pengal wiye ina waɗa programme te ɓeɗo toujours eɓe nden ɗum noon yo Allah ɓeydu bawɗe on mbaɗi sauvé pende pulaar ko kalam ko mbo sikki heew nanɗo ne gandi kalam ko min mbo jeeno e pengal heewe nanɗone kay no gonna e pende kono hay gotere maɓe anda pengal maɓe kayit mo gandu mbindanno liste o to yetti kono onon yo Allah wallu on cuuri ɗum saabi ha hande ko renndi ɗo ko renndi ɗo min de wonwoɓe ɗo ɓeydi ɗon duuɓi nogas te won wonɓe ne kay waaɓe noon e waaɓe noon ɗum noon ko yettere Allah nde ndennden ɗum ɗo e nder halɓare gueɗel ɗinɗon ngel ceerno hamme joni joni tan mbo sikki microcentral o haali wonko ganduɗa neɗɗo wawa namdade men min de mboɗo jeeya e commission mo ganduɗa liggoɗo ko fate pétrole e leydi ndi mi woni hen duuɓi 4 ñande fof mboɗo tawte lewru fof ko mayima fof batuji 4 walla 5 te min mbaɗa auditionné expert uji mawɗi gardiɗo makko Cheikh Diop mo syndicaliste ɗi tolnan koye pétrole woni ñande fof en jaabi mamiɗen ɗon kelme 2 walla 4 kesi e duuɓi 4 ñande fof jaam mamɗen kelmeji 4 kesi toujours amatel kanko o rokkiri ko information te o witi mbiɗen ne ganduɗa tan ko huɗoyi kono ko keewi ko kawruɓema haala bonnara ɗum hay so manda ko firsata bonnara ɗum donc firti ko o rokkiri information pétrole o noon e gazol ko ina wonno nden pièce goto ganda ko film on non wiyata manda ko noon de waɗa watti sabu ɗum fof ko hen fawa le mandane fof fawa koye manda o so manda o ari o ñamloyo so manda o ari so kala ko ari tan so ñamlam so manda o ari hokkam so manda o ari hunde fof ko manda est ce que manda o ɗon wawi no timminde ko ƴeftuno ko fof pétrole o ko ɗo yimɓe jarata mi woɗɗoyta hen ɗumen ko wiide tan enen ko yi en gandu niveau ngabbi hande o yimɓe keeɓi hande o to ganduɗa ko batuji anduɓe tigui mbawi ɗumen ɗum ɓeɗo ko hen jeeya ɗum ɗo ko sacrifice wittude ɗum yiila ɗum pour addude hokkude leñol ngol ganda kadi no haalte ni no lemde goɗɗe kaldata ni ko faate pétrole gaz et fof vraiment ko yettere Allah ɗum noon so waɗi kadi ko pengal ngal ha jonta jettan e hilfaɓe pengal ngal saabu ɗum eɓe mbawno wiide minen da gati min mawni min gatti wawan ɗum kono kamɓe goni hen guila hanki ha hande haala ka noon miiɗa juuta saabu ɗum yimɓe hiiri ko wi tan
komi muɓuri gite ɗum waɗi mi limtani sabu ɓe potmi limtude mi salmina wonɓe ɗo ina mbayno leydi jaafoɗon mi kala momi innani ɗo inde muɗum mais mboɗo heewide e leñol meɗen somi inni Murtoudo Diop mi inni Yardore Diallo mi inni Seydi Kane mi inni Halpulare fof Allah jarama on jarama merci ko vraiment yimɓe fof ko galle makko kawranno ay sa talo ko andi hen mayram jamo ko ganamam arde ko weltare tan wiide no Kawsal eyyi Kawsal no ari galle arde donc doyen président pour teddinirde kam oɗo ñalawma donc ko weltare mawde e weytare par ce que mi fadano ɗum no fewi ko weltare e weltare par ce que aussi koko jeeyimi à chaque fois so godal mo Ousmane Makali nanɗo ko guiƴam ko sehilam ko minen mbaddi fof so pengal Mamadou Alsane koɓe kewni fof eɓe nodda kam mbeɗe tawtore mi jarniɓe kamɓe fof e wiide aussi mbeɗe yetta aussi ɓe gardum ɗo ɓe o limtiɓe joni guila docteur Cheikh Sakho Aissata Bari donc e kamɓe fof mo limti juumo Moyra Sakho en Aissata Diko Gueye Mayram Diallo en kamɓe fof mbeɗe salminaɓe jarnaɓe e wiide tan mbiyetem ko Mamadou Yaya Ly komi professeur komi jangguino jam ko Dumgo Wuro Alpha ko Wuro Alpha janggumi primaire dañmi entré en 6e garmi ɗo Dakar ɗo Pikine ɗo mbanmi CM Fadil Diop toon dañmi BFM jami lycée Limamoulaye toon dañmi bac e mi daro lycée Limamoulaye settan par ce que nden Pulaar ne wuuri guurgal ganduɗa hoorema hay goto waɗi par ce que nden Limamoulaye ne jeeyro e pelle lycée ji e pelle école aji Haalpulareɓe ganduɗa hoorema dariɓe so mbeɗe siftora mi woni toon mi ardinomo toon culture nden yimɓe cippiranno ñande fof hay ko min windete pour mbeɗe joué théâtre Pulaar surtout Podor naɓe ɗum mbiyan noon Podor naɓe kam ɓuuri Matam naɓe ngal banggal kamɓe vraiment ngal gonmi boɓone koyemo no gonmi Limamoulaye nden mbeɗe siftora ndillanen kamɓe fof yallah ɓuuɓan Tidiane an à chaque fois kamɓe mbaɗanta min conférence uji Mamoun Diolo aussi yallah ɓuuɓan ɗum ha joni ɓe wone fedde makko kamɓe vraiment nden kam chaque année donc ko ɗum kam Haalpare ɓe ne ganduɗa ne jogui so ha joni emin jokkodiri e ngal banggal koye men donc pour wiide tan ko welamma mawɗo e yettude aussi Bacca Ka one ko bindiyanke Pulaar ko professeur minen gonno lycée Thiaroye eyyi Bacca Ba mbiyannomi Bacca Ba aussi mo winde romaji Pulaar à chaque fois emin liggodo hen pour ƴewde holno wattira français mbeɗa yetta aussi ko koccanmi e kelme seeɗa Pulaar professeur linguistique lettres modernes par ce que université Anta Diop dañmi maîtrise toon dañmi maîtrise gonmi professeur français mbeɗa jangguino aussi avec no mbaɗanmi doctorat mbeɗa jangguino dans des universités professionnelles Allah waɗi kadi donc koddiɗam Ablaye Thimbo par accident nanni kam e politique et aussi APR et voilà ko par accident par ce que ko minen gondi leegal donc jarnude yimɓe rek wi ɗum ɗo ko belamma mawɗo e wiide toujours eɗen jarna ɗeɗo pengɗe eɗen jarna par ce que aussi nomin janggarɗo à chaque fois vacances no mbaɗata une semaine taw min paari Fouta ko jouri wadde culture mogoji min jaaha e guure gulle nden ko nden sport wanno sens par ce que sa yi wuuro fettoyde bal ko toon kirton mbaɗon théâtre en Pulaar puɗɗon ko hodde minen ko on formation min mbaɗi immi ñaagui classe men o aussi pour ɗemgal ngal wuura continue sukaɓe men hayso ko 2 semaines goppen jaaha Fouta kaala Pulaar jangga Pulaar galleji men aussi tinnoɗen no galleji fuurankoɓe ni Pulaar haale ko ɗum tagata wuurtede yimɓe aussi pelle mbeɗa yetta Aissata Bari nan ɗo ene jeeya guila 8 ans doyen Samba haali ɗum o ari ɗo guila 8 ans ɓe ganduɗo pengal par ce que ɗo ɓe konnal ngal ɗo leegal Thiaroye kono yi indam ne waɗayi ɗum ɗo o noddi kam uyangal ande min tinani mbimi min kam mi andano uygal ɗo pengal guila min guur saaha min goni hen eyyi donc vraiment pour wiide rek ko to min mbawno hedde fof to yimɓe mbawno hedde en tout cas min kam mi joguino jikkunoɗa hoorema so tawi en gondi école so en gondi université ka Haalpulaar mi andi ka kaalowo Pulaar mi haaldema Pulaar a hersi haalde Pulaar ñanden parmema ben ka complexé mi haaldra e ma no wayno hankkadi mi wonta yaade mani ay komin kaɓotono kene politique ne aussi mais ɓeɗo goppora hammi fena to yimɓe gon fof ne jinggodire Dikko Gueye nan ɗo Aissata Ba nan ɗo komin gonnoɗo o komin Haalpulaar ɓe fof ko kewi
politique ko information ko kay fof kamɓe fof halpulaar ɓe kamɓe tinat hujjaji men aussi ko joltere ngal bangal en ñaagui Allah ran kam ko yo yimɓe mbattu haqqillaji ɗum ɗo par ce que ɗum tan joguiɗen ko ɗum woni culture men ko Senghor wiyanno ko culture adi développement sakkitto e développement ko culture eyyi donc kam ko pour jarnude encore une fois de plus soldere men ganduɗa hoore ma ko kañumen goni jangguinde pulaar e duɗe ɗe kañumen goni no journaliste no média en mba hande limtude théâtre uji actuellement sa daari chaîne uji canal aɗa yi hen émission ngaji pulaar aɗa yi hen théâtre uji pulaar aɗa yiya aussi des chaînes des investisseurs hande jogui men jawdi ne mbaɗa investir e média ko ɗum woni combat culturel mo ganduɗa hoore ma ɗum wawi nawde pulaar yeeso enen koye men suhaɓe men mbaɗen ɗen intéressé kaalen pulaar e galle je mbasen joguede complexe min hande mbe jogui probléme yaade galle cadre haalpulaar mi tawa ɓiɓɓe mum nanta pulaar on directement mbaɗen attaqué mi haaldede ma wiya ka complexé ɗum mayis ko bawɗo wonde fof hayso ko président Macky Sall tawmi ɗum galle mum so mum kalta pulaar ko ɗum mbiyan mum donc ɗum no yimɓe mbatten haqqille no fewi vraiment jarnude soldere men kamɓe ko ɗemgal ngal woni socle ɗemgal woni pulaar les journalistes les médias waɗoɓe en investir vraiment ko haalten ko ne heewi eɗen jetti Allah noon eɗen jetti ngal ɗo pengal ko heewi ko famɗude ko mbawɗen darade hen ko mbawɗen tawtorede hen inchallah en kawra ɗum mbeɗe haɗam gaynude noon mi artay mo mbaddami marraine no kawsal ari wi kam ko min ane donc madame le maire Aissata Tall min jiiɗi waddude ko weltare mawde par ce que no garmi APR ko makko tawmi hay goto yewakimo ko haalpulaar to yeehi foof o andira hoore makko ko haalpulaar o haalat pulaar hay goto yewakimo APR jidde caare ko Pikine hay goto yawakamo omo fasni hoore makko ko femme de développement eyyi mayram diallo ko zalika nanɗo digo kamɓe fof haalpulaar ɓe ganduma ala hen fof jasɗo ɓe gondunomi ɗo e politique kamɓe fof koɓe rewɓe woɗɓe fayida hay goto yo haadi par ce que rewɓe e politique hen saaji ne mbiye ko des filles ko ganduɗa hoore ma wonto mbatte classé kono kamɓe alhamdulillah rabbil alamin haalpulaar ɓe so gorko mum so debbo mum kam fof ko waɗɗo fayida donc en ñaagui Allah yo ɗum continue mbe yetto aussi Makali Ousmane Makali ko minen pijji wural fa minen jangguide mbaddi fof cursus mo mbanmi ko on waɗi ko keewi fof ɗemgal men ko konko haalanta kam hande o woppi ko réunion ziar mo ceerno Momo Lamine o ari ɗo ɗum vraiment ko wadde mo félicité e wiide aussi darde makko wural fa naaɓe ɗum ne ceedimo e média mo waɗi donc Dumga FM to Dumga wural fa hande ne waɗi ne tagui yimɓe ko majjiraɗo mbaalu mum ko majjiraɗo mbeewa mum fof koye radio e watte information ngaji guilay voilà donc eɗen jarnamo omo darni no feewi e département amen e commune amen mais ko jinnomi ko haalde ne heewi mais vraiment je vous félicite pengal Mamadou Alassane Ba yo yaaru yeeso yo ɓooye wadde ɗum ɗo e pengle koddiɗe ɗe aussi yalla wallaɓe ndeɓe dartiri kanje fof inchallah taala on jarama mbaɗa jeeya wuuro wiyetego Sinthiou Bama toon jeeyami kono pulaar sana haale mi weltot par ce que neɗɗo ala sala enɗam mum ala sana ƴiƴƴam mum neɗɗo sana haala yo fasno hoore mum hade goɗɗo fasnadema ya fasno hoore ma minen ko pasniɗo ko gonmi ko bien vrai que mi mbaɗa yaha Fouta kono jurɗi pulaar libbi jeeri tan min kalata kono Fouta hande ko hamme waɗi développé ko min beltima ɗum no feewi par ce que ko heewi min gandano ɗum e pétrole min gandano ɗum e gaz kono ndo ko nde yewtide waɗi débat waɗi conférence o min paami hen ko heewi komin gandano hen mamin goppu hen hakkille te haalni min ko wayno hunde komin keeɓiɗo ɗum junggo ñaamo ana wawi yaltede junggo nama kono yomin gandu tan wona inde pétrole ari tan Sénégal ɓamtima ana wawi ɓamtade ana wawi wurtade caggal kono ɗum ɗo min jaggata hen ɗum no ɗon mi haala kadi min komi adjointe au maire à la commune de Djiddah Thiaroye Kaw ɗo gonni ɗo e commune he woni noon waɗi weltare neɗɗo ala sana enɗam mum ala sana leñol mum ɗum ɗo pelle gurtinat leñol darnat leñol waɗat leñol ɓamtare par ce que so leñol ana yewta lewru foof walla hitande foof walla lebbi jeegom foof walla lebbi tati foof leñol mayata Allah no waɗani Fuutanke uglaagu mayata par ce que en joguitani koye men eɗen pasni koye men pasniɗo hoore mum noon warata hoore mum sa yi neɗɗo no maayo ko woni pasnade hoore mum woni anda kañum woni holon kono Allah waɗi enen Fuutankoɓe eɗen pasni koye men eɗen gandi association ñagotomi tan ko gonɓe association haalpulareɓe gurtinen ɗum jaggen ɗum par ce que yimɓe ɓe mbaɗi feere fof no ɓe ñifiri hen ɗiɗo élection ji ala kowoni nanani hen bonno fof ɓe kalni hen bonande fof ɓe mbanni hen kono haɗa eɗen tiiɗi eɗen gandi hoore men eɗen gandi to gummiɗen neɗɗo noon so andi leñol mum
bonnata hoore mum neɗɗo fotande bonnude bandum goto jaɓ ay goto no bonde bande laamu ko Allah totata laamu so Allah gayni laamu en gannat Allah gayni kono haɗata neɗɗo yo fasno hoore mum anda hoore mum wasa yawanade hoore mum par ce que ko ɗum woni aduna ɗo Sénégal koko usita hankadi ne so neɗɗo so woni fuutanke yo darno hoore mum futtina guite wiya min ko ɗo gummimi ko ɗo paami neɗɗo so ari an wima no famɗinma woto jaɓ famɗude min de wuttama no wawi famɗude kono ƴiƴamam famɗata ɓerdam famɗata tagodam famɗata par ce que neɗɗo anda sana hoore mum mbaɗa ñaago Mamadou Yaya mbaɗa weltanima ha waɗi gonga par ce que aɗa andi commune gonɗen ko commune à probléme te aɗa dari hen mbaɗa salmina tak Aminata Bitène mbarma e Fama Ba mbaɗa arde foof mbaɗa welti ha feewi ko contribution tan mbaɗannomi par ce que neɗɗo enen sen goni fuutankoɓe laamu rewi ɗo yimɓe ko ala ko mbiyaɗen e ndam men hunde fof en mbiyama en jaaɓi kono ko mbiɗo yimɓeɓe yoɓe kuttin guite ɓe daara koko woni yesso ɓe mbiya ko haalpulaar ɓe ko ha yesso ko lawol ha yesso ko lawol wona neɗɗo perti laamu tan wiya hankkadi gasi enen ko enen ɓiɓɓe men nan ɗo taariraɓe men nan ɗo aroɓe janggo e jaam ko enen poti andude ko enen goni honɓen mbasen hay goto wasa yawade en ko ɗum tan mbiyatnomi weltanimama noon e pétrole par ce que no kalnuɗa pétrole o komi faami wona hande tan ari Sénégal waɗi développé hande yomin pamne e pétrole o so ari aɗa wawi ɗo e duuɓi sappo e duuɓi nogas fuɗɗo arde waɗa toɓɓe ko barage de jama tan ciktoɗa on jarama weltanima no hawa go pétrole so yaltoyi ko temedere ujunere ha temedere e capanɗe joyi ujunere barigal ɗum Sénégal hi ɓuri yaltinde woto jejjite noon koyen rendaɓe wadde ko feccere nde keɓaten wadde keɓoyten ko capanɗe jeeɗiɗi e joyi ujunere kala ñallal so pétrole men fuɗɗima yaltu capanɗe nayyi ɗe e pirli ten capanɗe tati ɗe jeeyoye wadde ɗum ko ñalawma fof ko million ŋaji kewɗi to Sénégal ko ɗon o wi e deftere makko nde ko adi fof jiɗmi koko laaɓi mi nanni Sénégal e fedde wiyetene ITIE Initiative pour la transparence des industries extractives pirdumi ɗum fuɗɗande laaɓal wonande ngaluuji gastoyteeɗi wadde o holli en ɗum wadde ko gartam ha heewi o holli en eɗen cohli to GTA on grand tortue ahmeyel o haali ɗum ɗo joni hakkude men e Mauritanie ma en dañi hen temedere e capanɗe joyi million temedere e capanɗe joyi million watt woni temedere e capanɗe joyi mégawatt ɗum koto kuɓɓam ɗum kanko haali e deftere makko o halli hen holɗo ardata o holli noon wiyoɓe ɗum ɗo de haalis ari wadde hoto woni o wi ala ko ɗum ɗo yiita addoyta ɗum ko aastoyeede e hamme halli ɗum joni aastoyto ɗum ko doole aastoyto ɗum ko kaalis aɗosto ɗum ko masiŋaji ɗin noon en ngala ɗum wadde ko ma jiiroɗen ɓe nanoyiroɗen mbaɗden ɗum waɗi kala contrat baɗaɗo ko faati e pétrole et gaz e Sénégal koko nanete e numérique aduna o fotima hen wadde hay goto wawuji ɗum woni ko hamme haali ɗum woni ITIE wadde ɗum ko gartam to paami ko faati e kulhuli men o haali ɗi gaga ko ɗum mawɗi ko kulhuli ɗiɗi mawɗi kulhuli nesuyankoji woni nature e kulhuli ɗi ganduɗa ko rendo ko politique ko social ko ɗum ɗo o jubbi seeɗa e ko toko jubbude hen ko gonga e moƴƴi kono noon enen poti andu wattude hakkille gaddan kala leydi jogiindi pétrole ko pewjanteedi ma neɗɗo fewjanima yo on gon sehilaɓe heɓa hen ma o fewjanima on gona sehilaɓe bonna ko jahata ni no mbiruɗen leyɗele ɗe ngola kono noon maayo Fuuta Sénégal lac Tchad no woniri ngaluuji ɗi ngannduɗaa e aduna he heewani ndiyam ara hoota artani ngaawa haa coña ko Fuuta tan daña e lac Tchad wadde ko ɗum addani annduɓe heewɓe molto e diine molto e goɗɗum ngara yiɗde tedde leyɗele meɗen ɗum addi guerre lac Tchad ɗum addi Boko Haram
kono ɗum ala e sago tijjoɗen so reenaaki añɓe men so keɓaani ko jiɗi ko e juuɗe men kewjana en feere wonde ala e sago ɗaccenen hakkille te ɗum fuɗɗiima ko ɓooyaani ko Muritani wonno ko e suɓde yimɓe fotooɓe dikkondirde lefol laamu Allah walli en noon o jeyaaka heen kono heen gooto yaltii ne wiye anda ko Mouhamed Salim walla Mouhamadou Salim Beyba o waɗi vidéo o sari e aduna he omo haala e arab o wi Mauritanie foti ko yande e Sénégal teta leyɗele mum ɗe Sénégal teeti e mum totta ndar ha yusa toon ko kamɓe ɗi jiɗɗo bonnande Sénégal ne wawi moltoyade e bandiji baaɗi ni ɗum kadi ko ma ɗaccenen ɗum hakkille hono ɗum nani Mali hande hakkunde Mali e Mauritanie ko ma Allah faabo won wonɓe Nouakchott mbi kañumen jeeyi ma mottoyo Bamako won wonɓe Mali mbi kañumen Mauritanie heeɗani ɗumen e geeji Atlantique te fewjonoɓe leyɗele ɗe so ngesa koddiɗo ma noon bonnama holko Pulaar wiyata ya fewni to keeri ma wadde wonko meeroto honno ceerno Abou wiyata ɗum ciɗe e keenel fof ko meerorɗe ɓogge wadde won meerotoɓe toon meeroto ko pétrole o meeroto ko leyɗele ɗe wadde ɗaccen ɗum hakkille wadde a jarama e ndin mbaadi ko ɗeɗo toɓe ɗiɗi jinnomi ɓeydude he e sisti waɗi fof jetteten ko mawɓe men kala ɗo jiiɗa Haalpulaar en ndegge so jamolol so yettitima mi yaani Mamadou Alassane Ba mi yaani Mamadou Mboɗeri e mawɗo men Kebe Mamadou Moussa Kebe mbiyen wonɓe garani donc kala ko kiwi Ndar Kaolack Bakel kala ɗo jaaɗa Daka Galle El Hadj Oumar Gal kala ɗo jaaɗa e Fuuta kala kewi e Fuuta Tamba Kolda Fuladu kala ɗemngal ngal haalte caggal leydi a tawanɓe ɗon vraiment ene duwonoɓe kadi ko mawɓe anduɓe kadi jantini donc kon hannde mawɓe heewɓe natti wawde tubaje moƴƴe cati ɗum kay kañum kadi coka ha tiiɗi ɗum noon yo Allah ɓoynu ngal ɗo te ko ngal waɗata ko ɗum wurnata penɗe ko wadde jewte mbaɗe ni jewte dinguire dille baɗɗe fayida hakkunde mabɓe hamme no yooɗi sabu ko aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi hammene en beltanima no feewi sabu ko witto mango waɗi yewtere wande ni gila e andinore nde gila e calsalti ɗi gila e kulhuli ɗi gila e gartam ɗam ko waktu kewɗo ƴetti te oɗon gandi waktu no wayi alɗude ni wonko tubakoɓe kaali hen tubakoɓe fraysi wonko tubakoɓe anglais kaali hen wonko arabeɓe kaali hen docteur Mamadou Alassane arabeɓe mbi waktu wayi kono silama ni sa hutoraki ɗum dal so renaki gañete o ƴetti temps makko no feewi kanko hamme sabu ko witto ngo ko witto luggo te ɗum ɗo famni en kadi ko Mamadou Sambou Diop murtuɗo wiya noon ɗemngal so janngaka jangete so ngal jangamo yo ngal irtire doccette boɗeje binde e jangde holko addi ɗemngal ngal jangede kelmeɗe o ƴeewoyi ɗe ngalano ko mo rutti e defte o jokkodiri e yimɓe woɗɓe o witto mango te ɗum ɗo joni ko pis wonande wittoɓe woɗɓe ena holle en won tiitole kewɗe eɗen poti wittude en te jamanu kala nde ari addata koye kelmede muɗum hamme fuli hamme fulɗini kala ko ronki fulde o fulɗintu woni fulɗinde ko woppude ɗemngal ngal e ɗemngal ɗe helmere nde e ɗemngal ngal wonno o gooba ɗum goobu Pulaar hamme a jarama ko fate godal noon godal firti ko goomu daranigu leñol ko helmere ɓasande fedde nde fuɗɗima wadde golle mantinide kono noon ko ɓuri mantinade hen e nder hitande fof e yontere ɗemɗe gendire fedde nde ena waɗa heblo mantinigo ena waɗi kebloji kewɗi ko hunde wonde fayida fedde nde kadi
kala ñalawma ɗemgal neniwal journée internationale de la langue maternelle fedde nde ene waɗa hen hunde fayodinde ko wattindi ko tan ko Ibrahima Sarr mbo radio Mauritanie ene windi deftere wotere e français hamme ni kañum waɗi gardindi ɗi deftere nde ko ɗemɗe gendiji e jaydeji o waɗini hen yewtere wonde fayida ɗum noon godal e pengal Mamadou Alassane Ba ko pelle puneje walla eɗen mbawi wiide ni terɗe kewɗe jeyaɗe e pengal Mamadou Alassane Ba ko kañum en tawete e godal ko wayno ceerno Yagoub en ceerno Mamadou Alsa on wiyete Sam Fatou Ka en Hadja en ceerno Diallo en mbo limi juuta kaw salni e hoore muɗum ko kañum woni cukko hoore yino wiide ko pelle puneje kala koɗe mbaɗata ko kanje ndendi ɗum noon godal wi ke ene yiɗi daranade ɗemgal ngal e kala fannu mo ganduɗa ene wawi darade hen guila e batte wittoji muɗum guila e batte jewte muɗum guila e batte hebloji muɗum wadde kanje ɗiɗi foof ko kanje jiidi kuccam kanje jiidi dongal yo Allah hoybin bandiraɓe yiɓɓe woɗɓe nanɗo ene jiiɗi haalde mi dartina ɗo on jarama ala nguuri rawane ko oustage o ko oustage o wonno walla so wiyami ko neɗɗo duniyanke joni ɗo ne waɗa conférence hikka ko technicien jooɗi ɗo ne waɗa conférence un économiste donc ɗum minen nomin jirata ɗum ko jaɓɗo wittude jaɓɗo ƴewde ko heewi e gande machallah min beltinimama no fewi hamme par ce que somi juumani nde temo haddande won haalaji jaltuɗi hen hay rawane temo o aussi wonko haala hen kono machallah yo Allah sellin doole yo Allah ɓeydu gandal min jittinare ma e darde nde no fewi machallah mbaɗa andi hitande arore sa ɓurani tinnade koye ndema paala ko ɗum ɓuɗa o tara ka ndemo ko gaynako machallah donc so ɗum yawti mbiɗa siyata Mamadou Alassane Ba won wiɓe pengɗe kewɓe peganomo pengti somi welama wiye Mamadou Alassane Ba ina jeeya e wadde konngoli makko won konngol o meeɗo haalde ina jeeya ko tinni fedde nde walla pengal ngal ha jooɗi saabu ndemin guinirama ko pengal ngal o wi ko gueɗe baɗe ni hewno innire ɗum ko mo Allah nawti ma dutiɗo e jomum so innirama guurɗo tampi woni hol ɗum ko yiɗi wiide ko so tawi pengal ngal mayi tan maɗa mo guinirɗa o hayso mayani kam natti nanede donc ɗin konngudi pengal ina jottori ɗum chaque fois so goto heddima ɗo so ɗiɗo keddima ɗo so Allah jaaɓi mi pengal ngal tan ko ala wuuri ngal wuurat yo Allah woppe ɗo ha ko juuti nde wonno konngol ngol ina sembini min pour wiide wonde min mbawa inirde guurɗo pengal bangal ni pengal gandal pengal pular wa jagge baɗe ni na kaala hen ko heewi min beltino ha ngal yetto ɗo wiyeteɗo pengɗe peganomo pengtima donc yo Allah jundu balɗe ma Mamadou hoto yeeyi konngol ngol ɗon ina jeeya e ko tinni ngal ɗo pengal daareɓi nene siñcuɗo simmoto wayla jaɓɓal suuta wala bono jangaɗo faam simme ala himme mal borone morla jofe kameliyane hama keñe monayse monata aade ndaare ufniɗo dente diniɗo feccoru dogowo golle gowiɗo ndolon naɗɗo e niɓɓere ina jumpa majjere arɓoro o wutta ceera e koynguli gonga ko dental caliɗo ma jaɓ kala jiɗɗo luural yo maytelal gostaɗo sankare rende diniɗo parnoriɗo pine goɗɗe ɗe ngalanamo battane sisi laba bammane hoɗe cukkel huɗo alo sava yummane wakki gabboyel mum so wonko hamma yarel wawi danga yummum yoolimo hamme Amadou Ly gorko mo Mboyo on calminama délégation Seno Pale Bamboga kamɓe doktata kamɓe Amadou Ly eɓe duttoni teddungal o ndi oɗo kado pattam lamɗo oɗo kado pawiɗo machallah hammene hande hen
kala ko hamme waɗana e réunion gonɗine hanndi heen kala ko hamme dañi e réunion gonɗine hanndi heen machallah sabu darde makko e ko ganduɗa woni hiyen golle makko payodinde e nundal makko e yaltinare makko hamme minen komin ɓe ganduɗa komin henɓe less janiyankoɓe hono makko ni makko noon emin dardi darde makko kono kadi e nundal makko e yaltinare makko Doro kumenen hande o mo haali media fulɓe alay sago inde makko ma feeñ hen no haali kadi darde janiyankoɓe fulɓe alay sago kadi inde makko ma feeñ hen hay mo yiyani haqqillaji kewɗi caggitima ɗo nde tawno won cagge kewɗe gonnoɗe e oɗo pétrole kaaleteɗo ko yettude Allah noon hamme Amadou Ly saggiti enen ko heewi ko wona ɗum Bambo Ba Allah jarama a jarama min beltanima Allah min beltanimama ko mbaɗɗa ɗo ko yo Allah teddine ene weeli kam arde tawtorede oɗo conférence kono ɓuuri weldemi foof wiye oɗo conférence ko hamme Amadou Ly waɗata ɗum ɓuuri weldemi goɗɗum hakkudemi ma koko ɓooyi gila e saaha eskayit aɗa andi ko woni hakkude men ko yidde saabu Allah soko tawi aɗa teddina hamme Amadou Ly a waddi kam hen vraiment ko ɗum hunde mawde nde ganduɗa woodi koto fuɗɗi beelemma kono ala ɗo haaɗi Allah jarama jarama yo Allah yoɓe moƴƴere mi wona bellitaɗo ɗemgal Allah jarama jarama ɗum ɗum arɗo komi oɗo fof nani